weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana ha yoni to wawde to weyndu bosoyaɓe to hammadi hunare to seeno paalel to Sinthiou Bamambi to Horkoƴere to Ɗeyba to Banaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno Hamidou Ndendori ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie colonel Khalid Wula Saleka o suɓama onomama directeur général de douane mo leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie e nder région de Gorgol teskama toon tigui oɗo saaha joni rafi kawniɗo seeɗa on rafi noon ɓuuri wawde tampinde ko sukaɓe o fuɗɗima yoɓade pittali tati to leydi Sénégal ko aljuma janggo no gasi jeeɗiɗi lewru décembre woni ñalawma mo Ousmane Sonko hoore jagoɗe leydi ndi joɗoto yesso saɓeji to suudu saɓeji to hollide ko fate déclaration politique général makko to leydi Mali koninkoɓe leyɗe tati renduɓe fedde e witende alliance des états du Sahel ɓe mbawi rendinde sembeji mabɓe koninkoɓe mabɓe kay ɓe mbaddi patrouille mawɗo no fewi molanteɗo Allah e nder leydi Mali on opération ɓe ɗum ko opération Jekka Bara to kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri jahaten ko ha to leydi Palestine to leydi Syrie to leydi Australie jeen ha to Corée du Sud e to leydi Espagne ha nder dongre Asie bisimilla moon kelki hotodirte joni joni piren pacciren tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano son nani ɗeɗo daaɗe belɗe almuɓe holto paaɗen sikki ala paaɗen koto Ndendori to Ndendori noon nawaten toon ko ziyara ceerno Hamidou mo Ndendori e gardogol ceerno Ahmadou Baro khalifa galle o e miñiraɓe makko ko wayno ceerno Ousmane e ceerno Siley Diallo e ko wayno ceerno Bassirou Diallo en e dendagal ɓesgu galle o kala tawa kadi on ziyara ne waɗa yesso teddugal hono ceerno Alassane Bocara Talla mo Wodobere e yesso teddugal maire mo Ndendori hono Bassirou Doroli e yesso teddugal joom wuuro Ndendori e yesso teddugal almami wuuro Ndendori dendagal almudagal dendagal seremɓe dendagal guure taariɗe e dendagal jeunesse Ndendori kala ene bisma ene teddira e oɗo ziyara o noon hitande hikka nde waɗata ko ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru janvier woni lewru dartoɗo hitande hesere hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Ndendori dendagal Ndendori naaɓe mbiɗen ha tengti e jeunesse Ndendori e dendagal guure takkiɗe ko wayno Hammadi Hunare ko wayno Weyndu Bosoyaɓe ko wayno Horkoƴere Ɗayba Banaji Sinthiou Bamambi e dendagal guure taari ko wayno Madina Gounass ha Mbour dendagal bandiraɓe kala ene bisma e oɗo ziyara tawi kadi ko ziyara mo mbaɗata kala hitande toon to Ndendori siftinde on noon yettinɗo kayido ko musidɗo men sehil men hono biyeteɗo Haymoudou Diallo tawateɗo toon to Mozambique tawi ko gorko mo Ndendori mbiɗen ziyara o hikka
ko ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi woni tigi e lewru dartuno e hitande e ser dartode no ɗen ñaago Allah nde Allah rokketen hawrude hen allahumma amina aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuro jinneji ne safar raffiji kewɗi ɗe jiida ciirol ko jaadi no mbaɗa walla danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safar raffiji kewɗi ɗe jiida ciirol wonduɓe kiste fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje ɓalli guuloji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal raffi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji gorago kala ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe muuɗeteɗe walla jarteɗe wiyete ko meeɗi moosa leɗɗe gaɗanɗe ɗiɗaɓe ɗe ko mbiyete ko leɗɗe ureteɗe ɗe mbiyete ko yeddi ƴeewa gorko mo melga wuro jinneji ne safra ɓen wonduɓe prostate fiɗaɓe e rafiji kewɗi goɗɗi gorko mo melga wuro jinneji ne yawna ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji e ƴeewɓe embauche kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawna ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko toon to Paris mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo to Dakar numéro makko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott to legal bitegal Samia galle o ne tawe en face usine plâtre ne tawe ɗon ɓiyi ko numéro mum téléphone mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maaɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala ene tawi ɗon musidɗo makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu comme malaɗo woni konne wiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawisa mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorel te mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo toƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorel te ma yiito hoore muɗuma gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te ma
janngan hoorema kala moma so tawi noon ko to ngoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodita koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodita koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodita koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndindori jokkodita koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodita koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodita koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodita koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas e jeegom lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ali Abouba to karallagal ha joni min to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardini kabaruji men kodina ɓeddi koto leydi Mauritanie puɗorɗen e nder jonde jagorɗe sakkatinde joɗade tawi ko alarba hankkide jooɗi noon nogas e joyi lewru décembre 2024 colonel Khaled Wula Saleh o suɓama o nomama e oɗo saaha joni directeur général de la douane nationale mo leydi Mauritanie o lomti e poste he noon ko biteɗo Hammoud Wula Cheikh Abdallahi e oɗo saaha joni jaaɗo retraite muɗum Hammoud Wula Cheikh noon ko kañum ardino douane nationale mo leydi Mauritanie e guila kay septembre 2023 ko directeur général adjoint douane o wonno o wonino kadi directeur des bureaux de douane national to port autonome mo Nouakchott ɓurɗo lolide port d'amitié mo Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen alarba hanki nogas e jeegom lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi biteɗo El Bekkay Boul Abdel Malika o wiili Mohamed Cheikh El Ghazouani hoolejo genddi Mauritanie rapport tawi ko rapport mécanisme national de prévention de la torture woni ko wiyata MNPT rapport o noon ko rapport hitande kitale ɗiɗi woni 2023 et 2024 cérémonie noon waɗi ko toon to galle lamorgo Nouakchott e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o fammini hoorejo leydi ndi o habri ɗum kadi o fammini o habri hoorejo leydi ndi gonka kasoji leydi ndi e oɗo saaha o yetti noon o jarni hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani wattu ɗum hakkille mum kayno feewi e miijoji mum e kala saaha e ɗiɗon kasoji ha tingti noon e ɓen nanggaɓe ne ndumba kayi beele kay mbuli foof ene wawa hebde haqqe mum hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen circulation woni ya garta autoji e ɗum muusi no feewi ne teskano muusi no feewi oɗo saaha kala e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e ɗum muusi e ɗum metti e ɗum hamni sanne ko embouteillage uji pawdirɗi ina wayno kay embouteillage ɗi ne mbayno kooce e oɗo saaha joni ha tingti noon accès ummade Madrid faade to biyata rond point 24 sanga subaka kay sanga 7h30 fayi 8h walla kikiɗaji ɗi tuggude 17h kay ha 18h teskama tigui e ɗum metti no feewi tawa ko embouteillage uji pawdirɗi sanne sofreɓe taxi ji e ɓen dongnoɓe kay ɗiɗo ko wiyete tuktuguji kañum kene teska tigui kala saaha moni kala kay ko yidde nannude hoore hay goto wawa fandade goɗɗon moni foof ne hoolol kañum ɓuuri heñade kañum ɓuuri jogade priorité ɗum ɗon kadi ene ɓeyde embouteillage uji e nder leydi he foof noon ha tegti e nder lamorgo he foof noon kay ko
saabi ɗum ko golle tawi kadi ko golle laamu ngu ummini ɗen golle noon ko fewnidde laabi goudronŋaji ɗi tawi ko projet moɓe inniri kay mobilité nokcota 2026 woni tigui objectif mabɓe ko fewnidde laabi wadde laabi jaaƴi kay laabi ɗi garduɗi beele nder hitande ɗo hitande 2026 leydi Mauritanie kay ha tengti en nokcota embouteillage uji ne natta hen ha laaɓa en on projet noon ko haalis kewɗo no fewi waɗa hen saabu jaaro muɗum ne qiime ha 49 milliards taw ko haalis goya e limore hinde nden golle ɗe noon joofi ko ɗiɗo axe uji ɗiɗi taw kadi ko axe uji principal ɓurɗi wawde rewede oɗo saaha joni axe gadano noon ko ummade Madrid faade Toujinina axe ɗiɗaɓo ko ummade Madrid faade Riyad woni pekaji e axe ɗiɗo noon ɗiɗon ko axe uji ɗiɗi noon ɓurɗi wawde hutorede kay oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamuɗo ko leydi ndi golle ɗe noon ko wadde kay hakkude kay ko wadde hakkude lawol wadde kay golle ɗe noon ko yidde wadde kay ngaji ɗi fecci en tawi hakkude o fewne waɗirɗa tan ko pour bisuji taw ko bisuji mawɗi kañumen dogata hakkude o banggueji ɗiɗi foof banggue ñammo e banggue nano foof noon tawi kadi ene waɗi laabi ɗin noon wonande auto ji personnel wondude auto ji dilay taxi ji ha e auto ji goɗɗi kala tawi kañumen kutorto ɗiɗon nokkuji foof noon ko yidde garditinde kay transport o e nder leydi he ɓuuri ɓeydude noon embouteillage ɗi oɗo saaha joni ko rokkede kay yo gas golle tawi ko golle tawateɗe oɗo saaha joni to Carrefour mo mbiyata Carrefour Madrid tawi oɗo saaha ko pont woni échangeur kañum yiiɗi waɗede toon ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen rafi tawi ko rafi kawniɗo puɗɗiɗo hulɓinde yimɓe oɗo saaha joni teskama tigui tawe e nder région de Gorgol to wuuro wiyetego Table Kout e ngo tawe e nder commune mo Belinga e tawe tigui e nder fande Likseba woni Likseba Gorgol rafi o noon fuɗɗima yoɓade pittali sukaɓe tara tawi kadi ko sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo ha itti duuɓi sappo joyyi rafi o noon fuɗɗo rafi o noon fuɗɗorto tigui ko goddol neɗɗo walla tigui goddol mum walla dande muɗum fuɗɗorto tigui ɓuuta eki muskine fewi ha ɓoya seeɗa wonta timmere so ɗum wonti timmere noon tawa kadi ne yaade fièvre wondude pawɗe musde no fewi tawi kadi ɓandu maɗa jokkorde ɓandu maɗa kala ene muusa sanne docteur eɓe noon e laamu ngu kala nan darino dole mumen ponno gam handade rafi o hadde ɗum sarade andude kadi holko oɗo rafi holko woni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhtar Aboud Ndiaye kañum woni hoore jagode laamu leydi Mauritanie o holliri alarba hanki o wonde délégation ngaji timmuɗi nuldama e nder région ngaji e nder leydi he kala tawi kadi ko ɗum noon ko des mission ministériel tawi kadi ko nulde kay ko nulede moni ministériel kala ko nulede kay yo waw yettoyade ɗiɗo région ngaji kala monen foof nder région monela yo waw kay yaade yurnoyade e jurnoyade sunnoyade e joddade e ɓimme ardiɓe ɗiɗo région ngaji beele ɓe ganda kay oɗo saaha joni ɗiɗon région ngaji ɗi holko ɓuuri soglude holko ɓuuri harjinde tawi kadi koko ɓuuri wonde priorité ko foti gollede hen o haali ɗum noon koye saaha kay ɓe gonno kay jonde taw ko batu nguno batu noon ko hakkude jagode woni ministére uji e ardiɓe parlementaire uji groupe aji parlementaire uji wondude e fedde président e conseil région uji wondude e fedde maire uji taw ko maire uji Mauritanie wondude e fedde parent d'élève kala mission noon namda kay ko yo ƴeew holko priorité région monula o holko foti soklude laamu ngu noon yidde mum kay ko ummanade programme tawi ko programme d' urgence on programme noon ɓe jiiɗi gollade ɗum ko ɓe jiiɗi yuɓɓinde ɗum koye nder balɗe sappo joyi gadane e lewru janvier woni tigui lewru dartundu 2025 ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar se nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ko aljuma janggo nogas jeeɗiɗi lewru décembre 2024 Ousmane Sonko hoore jagoɗo leydi Sénégal darto yeeso sarɗiyeji o waɗa toon déclaration politique général makko so tawi kay so tawi noon hewɓe noon kolliris tawi o renaji e ɗum jogori herƴude seeɗa saabu kay gollotoɓe e poste kolliri tigui wonde koko garat toon to jakka guini to woni to suudu sarɗiji to ko aroɓe toon tawi kadi ɓe garɗata koye ɓesguji mabɓe e suddi mabɓe woni e famille aji mabɓe kala arde toon kay to suudu sarɗiji to gam wadde toon seppo men hollirde mette mabɓe kay e laamu ngu saabu ɓe kolliri lebbi ɗiɗi joni ɓe keɓani mbuɗu gotu e jobdeɗe mabɓe talata ɓennuɗo o noon kamɓe gollotoɓe poste oɓe ɓe mbaɗino tigui diño mabɓe woni tigui
tigi sitting mabbe to yeso direction générale to poste to hollude mette mabbe fedde non taw ko wiitede syndicat national de travailleurs ko fedde hujjukintoɓe gollotoɓe taw ko gollotoɓe poste kolliri tigi nangguiniɓe koyngal kadi ine jaadi e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hakkude remoɓe e aynaɓe ɗiggata yuppetake e kala saaha ko pelɓodiral ko kareji tigi saaha ko wargoji waɗata hakkude mabɓe ko ɗum woni ko teska kayitu ngoɗo wuuro witego wuuro witego joggoyi tawatego e nder commune mo Ngekokh département mo Mbour ko remoɓe aynaɓe kaɓi toon ha waɗi barmuɗo hen taw kadi ko barmuɗo barmanɗe musɗe no fewi biteɗo Ismaïla Sow kañum woni hoorejo fedde aynaɓe oɗo saaha joni omo tawe toon to wuuro witego Jokokh ngo tawi addimo toon noon ko jewde koyɗe jaam ka yimɓe jaam e kisal en arta e ndeɗon fande hakkude ɓen remoɓe e aynaɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ministre de la famille de la solidarité leydi Sénégal o waɗi supervisé cérémonie on cérémonie ni ko peccirgol tew tawi ko tebbuli layyeji kirstanoɗi e hijjore 2024 toon to Arabie Saoudite tawi ɗina tebbuli noon leydi Arabie Saoudite laaɓo leydi Arabie Saoudite koko neldi ɗum e nder leydi Sénégal cérémonie o noon waɗi ko toon to Ziguinchor o fettiri toon noon kene qime ha temedde tati karakas tawi ko mouton woni tigui temedde tati jawɗi tawi ko jawɗi kirsaɗi ne kutta o wawi tigui feccirde toon to Ziguinchor ɗum noon ko tawi kadi ko leydi Arabie Saoudite neldi ɗum ballal faade miskineɓe ɓe leydi Sénégal yidde mabɓe noon yetti Sénégal noon ɓe kolliri tigui tawi ko ballal tew ngu ummade toon to Arabie Saoudite yetti nder leydi Sénégal ko ujunnaje sappo karakas taw ko jawɗi layye kirsanodi e hijjore 2024 ɗum noon yetti toon to port mo Dakar ko guilñade sappo e jeenayyi lewru décembre 2024 Ziguinchor ɓe keeɓi hitade hikka nde ko temedde tati karakas woni temedde tati layye ko ɗum woni koɓe keeɓi taw ko kirsaɗi ko ɗum woni koɓe keeɓi ɗum ɓeydima no seeɗa noon par rapport e hitande rawane saabu hitande rawane ɓe keɓno ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi karkas hitande hikka nde ko temedde tati on paami tigui fodde capanɗe joyyi karkas wawi ɓeydede koɓe keɓno hitande rawane nde ene tawtora cérémonie o noon cukko hoorejo cukko gouverneur mo Ziguinchor taw kadi ko chargé de développement biteɗo Alseni Bangara wondude directeur régional de l'action solidaire sociale biteɗo Saydou Nourou Thiam wondude directeur de développement communautaire biteɗo Sidi Bakary Ndiaye tew ngu noon ine peesa kay tew ko nelda nder leydi Sénégal ine peesa ha temedere tonnes jeeɗu mum ene qime ha 1 milliard 400 millions taw ko franc CFA ha joni habaruji men demgal pular senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali padena to leydi Mali chef d'état major général de l'armée mo leydi Mali e nder communiqué mabɓe ɓe ɓayyini ñande alet nogas tati lewru décembre 2024 ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima neɗɗo goto tawi ko complice kadi ko receleur complice noon woni tigui gollottoɗo e terroriste ko receleur noon woni coodowo kala saaha ko wujja ɗum noon taw ko wujji ko teero kala ko wujja ɗum noon taw ko wonduɓe terroriste en c'est le terroriste to nokku biteɗo labbe zenga noon e tawe e nder région de Gao de région ko juuɗi noon ko hollirama noon ko hollirama noon tigui kala ko ɓen taw ko seɓɓitiɓe kala ko gujji noon ko kanko tigui heewi sottude ɗum kanko heewi sottude ɗum teskama noon kadi teskama kadi kala ko seɓɓitiɓe gujji kanko heewi sottude ɗum e nder secteur ɓe kolliri kadi e nder secteur biteɗo secteur mo Junjuri e tawe eto nokku biteɗo nokku biteɗo takka wutti ene tawe nder cercle mo mofti toon kadi fama holliri tigui wonde ɓe teeɓima toon wonde kadi ɓe teeɓima toon seɓɓiti suspect ji yimɓe nayo tawi kadi ko tumaɓe kay ko wuyɓe ko ruggiyankoɓe saabu ɓe tawri ɗumen fode jogui kay fodde ujunnaje tati daaba hakkude kay naggue e beyi e baali ko tawa e juuɗe mabɓe laaɗe diwoje kadi ɗe fama koni koɓe leydi Mali ɓe kolli tigui wadde ɓe bombardi site taw ko site logistique seɓɓitiɓe e nder fande to wiyete Talhandak noon ɗum noon e Talhandak ene tawe tigui kilométre uji 5 to banggue worgo to taw ko région Kidal ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni ko alkamisa hande no gasi jeegom lewru décembre tijja tigui to hayi biteɗo Fatoumata Battuli Niane Fatimata Battuli Niane ko kañuma woni hoorejo tawi kadi ko pudlo woni président woni tigui président
présidente fondatrice festival hay kumbena hay noon tawe tigi ene jabbo deuxième édition mum tawi ko festival hay kumbena ko kanko woni marena festival o ko kanko kadi ardi mouvement dawrugol biteɗo Anna Bikko ko kanko ardi kadi taw bitegal CEO de Toulouse groupe ko jiɗaɗo kortude teddinaɗo no fewi e nder hay omo tijjano toon hande ma waɗe toon jaɓɓugal taw ko jaɓɓugal paydingal no fewi hollirde kay yidde mabɓe faade makko e hollirde kadi wonde ɓe teski e kala saaha golle payde nde ɗe waɗat toon to hay ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni policier ji taw koɓe commissariat mo Korofina Nord e garɗugol commissaire principal Bakayri Koulibaly ɓe kolli tigui wonde ɓe teɓima bandiji tati molanteɓe Allah no fewi dartoɗonoɓe kay guykaji e kala saaha taw ko guykaji ko mbiyata mais armé woni soɓe gujjaɓe kewi joguitade pételaji walla labɓe ɓe nanggano noon ko guila ñande 22 lewru décembre ene teska noon tawi kay feetoji fin de l'année ɗi woni mayirɗe hitande fandima bandiji ɗi mbayata kono jartodinɓe ni bandiji ɗi ne kewa no fewi yimɓe ne tampano fewi ko ɗum saabi kadi kala fin de l'année laamu leydi Mali ne heewi kay ɓeydude e nden ka ɓeydin tekkinde kay nden ka e kisal dendagal guure mawɗe ɗe kala ha tenti ko wayno laamu ngo koye ndina mbaji noon ɓe teeɓi kay ɓeɗo tawa kadi ko sagataɓe tato tampinnoɓe diwan o no fewi wuyɓeɓe noon tawa tigui wuyɓe noon ɓe tawri ɗumen motoji 5 Jakarta wondude e pièceaji détaché motoji wondude e pistolet ji taw ko pistolet artisanal e kuure kewɗe no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen dadiɓe leydi Mali dadiɓe leyɗe tati taw ko ɗeɗo leyɗe tati renduɓe ɗeɗo fedde witede alliance des états des Sahel ɓe woni Mali Burkina Faso e Niger ɓe ndendini sembeji mabɓe woni koninkoɓe leyɗele ɗeɗo tati ɓe mbawi waddude opération pattamli miijo e nder leydi Mali ona opération noon ɓe indi ɗum tigui ko opération Jeka Bara ɓe mbawi noon ɓe mbaɗi ɗum noon koye nder balɗe 6 saabu guila ñande 15 ha no gasiriɗi lewru décembre 2024 ɓe mbaɗi opération koto zone to ɓe mbiyata zone 3 frontiére woni tigui to keeri tati woni leyɗele tati ɗe to potti keeri mumen ɓe mbawi noon hollude tigui wonde ɗum noon tawi kadi ko nokku taw ko région de Tessit ene tawe temedere 45 kilométre hakkude mum e gawo onno mujibu noon opération kay ko haɓade e yidde firtude e sabbitinde ittude cabbuli dendagal ɓen sebbitiɓe e haɓade sebbitiɓe tawteɓe e nder ndeɗon falde ɓe kolliri noon opération rewi lawol no fewi o heewi succès saabu kay ɓe kolliri ɓe mbari sebbitiɓe heɓe no fewi woodi kadi teɓaɓe hen ɓe bonniniɓe matériel kewɗo no fewi ɓe bonnini ɓe duppiniɓe kadi matériel kewɗo no fewi e nder balɗe 6 ɗe ɓe dadiɓe ɓe mbawi tigui wadde patrouille mabɓe e nder ɗeɗo guure ko wayno wuuro witego in Amasora ko wayno wuuro witego Haram e ko wuuro witego Argo e to wuuro witego Karu Gourma e to wite Bita ha to wite Wura e to wite Siré e to wite Siré Kele Wile ha to wite Tajalata kala e to wite Tabalaka ɓe mbawi yettade ɗeɗo guure kala ɓe mbaɗi hen opération ngaji pattamelimiji no fewi tawi koye mbadi kay yidde riddude e riddude dendagal ɓen taw ko seɓɓitiɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar maydutto seeɗa to leydi Sénégal jiyan ha toon to Madina Gounass noon e oɗo saaha ne teska ko diwan Madina Gounass e ko tawi ɗum kala tawe saaha belɗo no fewi ko saaha kay lappere guerte ko saaha kadi ɓuuɓol ko saaha kadi liɗɗi keccine dañe hano hannirta ni ma en jabbo musidɗo men Ama Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe tetoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama kabru men ɗo e nder wuuro tedduno Madina Gounass Ghali Abouba ko wayno ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e guure seraji Madina Gounass dande maayo ɓe kondiri oɗo saaha maayo ngo ene weeli maayo ngo ene saafi saabu liɗɗi baɗɗi fayida ene keeɓa hen kala hen keɓɗo liɗɗi moɗon moƴƴi baɗɗo e fayida doganta ko wuuro teddo ngo Madina Gounass machallah adda ɗon ɗo jeerɗo e on saaha ɓen ko sabuji mbaɗata ɓen kadi
kadi pesate pese muɗum bandiraɓe kala ene coode ɗi han hannde ni e waɗi ɓe ngannduɗaa kadi jogii kilne men spécial kala nde keɓe leɗɗi moƴƴi mbaɗi fayida sanne en jogii gaa ɓe jokkonndiri e wuro ngoo Madina Gounass so keɓira ɗum gaddana ɓen ko cooda liɗɗi ɗi mbaɗa frigo ji men ene ñaama heen haade gese kala haala uba ɓe koddiri noon kamɓe ardoɓe liɗɗi ɓe sadio ko ɓe caɗeele ɓe heen ko weloji mbaɗata gila maayo ɗo haa wuro gaa Madina Gounass ɓe heen kadi mbaɗata kadi ko motoji guel toon haa gayne ɓe koddiri sahaaji liɗɗi ɗi ene ŋabba saaɗi liɗɗi ɗi ka ene ɓeyɗo ɓe koddiri noon gila gonno caraji men Seydou Madina Gounass holliri wonde kala nde ɓe mbemni liɗɗi ɗi kala ɓe mbemni coggu liɗɗi ɗi ɓe gaddata eɓe jeeya ɗi maayo ngo kadi weeɓa kala ɓe jeeɓe keɓade liɗɗi gila tamaga eɓe tiftingol konngol tawakal machallah ɓe heen gaddata ko motoji gadda liɗɗi haa ɗo wuro ngo ɓe heen gaddanoo baŋngeeji goɗɗi ɓe heen kadi ko baŋnge gullumboto toon ngawata gadda ga wuro ngo ɓe heen ko sunnaf dande maayo ɓe heen ko wuro men Missira ɓe heen kadi ko wuro men Fass Subalɓe ndewre calimo Saydou ko karallo denndangal gurɗe takkiɗe e maayo ɗe kala wonto ngo Subalɓe ngannduɗaa tan mbaawa awde liɗɗi ene gaddana ceerno ene mbaawa awde liɗɗi kono kadi ene gadda ga e wuro ngo ene jeeya e naftoro oɗo saha haala uban ɗum goɗo weddini hannde machallah gese ɗe o saha goɗɗi no moƴƴi ko fate lampere gues ceerno o saha heddi ko natti hewde bandiraɓe kala ene heen haa jooni oɗo saha mo katen haali Abouba ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema haali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemngal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehili men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama mi salmitima Ghali Abouba mi salmini denndaangal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tewtude e dongal Afrique e ñalawma hannde o puɗoɗen ko leydi Mali jeyi toon dey hakkude mum ko CEDEAO ƴettino toon pellital hakkude maɓɓe ɓe Niger Burkina Faso ɗum ɗo dey ene wayno oɗo sahaa dey aɓe jokki gollal ɗum waɗi noon ñande talatare nogas nayyi lewru bowto ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi to leydi Mali to ko ɓuri heewde e laaɓi maɓɓe ɓe mbayliɗi inɗeji ɗi taw kadi joguino ko inde taw kadi ko leydi kay jimnode majji ɗi ko ɗum noon waɗi laaɓi ɗi arte inde gendiyankoɓe maɓɓe noon waɗi waylo no feewi ha hande toon to leydi hono Mali ene jogui sunare kay caggal kay de yimɓe maɓɓe kay taw kadi jinno yaade to ɗannode suuɗode faade tongre Europe ɗum noon laana maɓɓe ka umino to to Nouadhibou ngam faade toon ene wayde kan laanal yowi fodde noon yimɓe jeego mbawi ko wuttade hen en yimɓe nogas e jettati ɓen danda hen ɗum waɗi noon aɓe jogui sunare mawde e ngal ɗo taw koto balal noon waɗi noon ko ñande alatare nogas e ɗiɗi lewru bowto ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ɗum tigui waɗi toon ɗum noon no mbiɗo ni ɓe jinno ko taw kadi ɓe jolno koye laana pamara no feewi ngam wiide ene jaajoyo toon to dongde Europe Burkina Faso to de ene wayi ɗum ñawoore wonno toon de ñande talata nogas e jeenayyi lewru bowto ujunnaje nogas e nayyi wawi kono yande o ɗo kay ƴettunoɗo kadi birtinoɗo ɗen koppareji kewɗe no feewi toon to Burkina Faso ɗum noon waɗi kadi ko milliard uji kewɗi no feewi o wawi o dirtino ɗum noon o wawi kay wiyede kay amo ñaawe taw kadi ko ñaawgol sokede fodde duuɓi 15 e nder dumburdu kanko noon ko kanko wonno kanko toppirnoɗo ko fati e noon koppareje ɗe noon ko wawde kay nawde e ɓen yimɓe kay taw kadi ko hono yimɓeɓe déplacement galleji mumen ɗum noon ko on jeenoɗen koppareje ɗum noon kanko Amidou taw kadi ko Tidiana kanko dey Tidiana duuɓi 15 e nder dumbutu o yoɓa kadi amande fodde milliard uji 5.4 francs CFA kanko noon e wondi makko tato ko ɓen taƴana ɗum noon caggal kay nde dettude oɗo kalis kewɗo Côte d'Ivoire to nde 150 taw ko clinique mbaɗaɗo kay e nder suuɗoɗo ko on tigui udda toon ngam kay wiide wonde alay saago kala ko waɗa ko fate kay caftorde yo ɗum rewne lawol ɗum ɓuuri fewde no fewi ɗum noon waɗi noon kala mo tawi wonde wona e dow peewal e dow yamirore yo uddir ko ɗon tigui wawi kadi waɗede
taw kadi ko saisir kañum fof udda ɗum noon ɓe jertini kadi ɓen so nangguirama ko wayni ma gueɗe pawɗe kadi doole kadi ma pawe e dow jomumen toon to cadda sa ala he débit ituno ko kodda on mernoɗo ardata kono e leydi ndi won Idrissa ono a débit ituno ko on tigui rutte e jomum ñande talatade nogas e nayyi lewru fawtu ujunayyi ɗe nogas e nayyi toon to Égypte to yano to saftoyade toon jokkutagol sawar makko ɗum noon bayyin ɗum ko ɓesgu makko haali ɗum wonde wiide wonde o ruttima e joomi ko ɗum noon ene waynoти ko ɗum noon woni ko wonno toon to Mozambique ma won ujunere e temedde joyi ɓen sohloɓe toon e dumbirde ko ɓen de caggal kay de manifeste kaji on mbaɗo toon ɓen dañi fartaŋe kañumene ɓoccitaji toon mbawi kono nadde kadi e kocce Madagascar toon de ene wayno de kañumne ko incuuɗu gondi toon ndi caggal kay nde bayina e wiyoyade kodi ko landa laamu ka fooli e ɗin sumgoji bonnoji toon adni lundugoni wawde kay e wiide wonde ala hen ɗum de addi caɗele mawɗo no fewi hade o saaha ɓe goni toon koye caɗele mawɗo no fewi e ɗum noon addi noon pelɓodiral mawgal no fewi e toon no Madagascar ɗum noon ene wayno Ghali Abouba ko ɗum no de wonno ko tengguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji koto ko sal dow gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men nder dongre Afrique toon to Mali caggal laamu sabborde ngu nde wayli kay nokkuji kewɗi guila e institution ngaji ha e laabi ha e boowe teskama heɓa noon kollori hen mette mumen saabu kay ɓe kollori hono Alpha Oumar Konaré mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi wondude e on biteɗo Ibrahima Boubacar Keita ene ponno innirede e yoga e ɗiɗon nokkuji habaruji men jolam jaɓiri koto leydi Palestine puɗɗoɗen alkamisa hande nogas jeegom lewru décembre 2024 teskama Israël joori bomboje men e pettoje men e nder toon to Gaza e nder bombardement he noon ɓe mbari hen jaadiyankoɓe jeeyo tawi ko gollatonoɓe e télévision biteɗo télévision Al Quds Today ko télévision privé noon komo tigui tawi ko Hamas jeyno oɗon télévision Israël noon holliri tigui kañumen toɓɓi ko seɓɓitiɓe wona jaadiyankoɓe toɓɓi ɓe mbarmini toon kadi yimɓe hewɓe no fewi kay kamɓe fof noon ɓe mbara ko sara damal hôpital e sara damal hôpital ɓe gonno ko nder fourgonette woni auto mabɓe goto ko nder on auto ɓe ayna on bombo koto leydi Syrie paaɗen combattant ji musɗi tombaji musɗi woni ko tigui guerre haare musɗe waɗi tigui to hirnangue Syrie hakkude daɗiɓe e ardiɓe leydi ndi woni taw ko ɓen tawi ko milice hakkude ardiɓe leydi ndi oɗo saaha e milice taw ko pro Bashar al-Assad waɗi noon mayɓe hewɓe e barmuɓe hewɓe fewi waɗi 14 neɗɗo gollotoɓe to ministére de l'intérieur mbasi hen pittali men yimɓe 10 kadi waɗɓe woɓɓe 10 kadi waɗɓe mbarminama hen ɗum ko alarba hankino gasi 5 lewru décembre e nder province moɓe mbiyata Tartour ɓe mbari toon kay ɓe mbara koye combat tawi ko hakkude laamu ngu joɗiɓe joni ngu e yimɓe Bashar al-Assad taw ko wiyete pro Bashar al-Assad koye saaha noon ɓe jinno tigui nangude officier goto tawi ko officier e laamu Bashar al-Assad teskaɗo kay criminel no fewi bannoɗo kay yimɓe warnoɓe yimɓe hewɓe o torɗo yimɓe hewɓe e nder kaso biteɗo Sadyana ene tawe sara Damasque on kaso o wonno ko ɓen jinno nangude e nder yidde nangude mo nen ko hen tigui publique ngal waɗi ha waɗi hewɓe mbasi hen pittali men ko leydi Australie paaden leydi Australie tawi e cummuji ladde kulɓiniɗo no fewi laamu ngol on yamiri alkamisa hande o yo kay guure kewɗe no fewi yo eggine dogne kay e to banggue worgo ɓaaƴo funnague leydi ndi fodde yontere joni noon ko cum leydi ndi tigui tawe e cumu kulɓinigo no fewi koni koɓe famanal cippira e ñippude cumu ngu noon e oɗo saaha joni ngu fuɗɗima ñamde toon bonnude fodde 66 ujunere hectare taw ko ladde fuɗɗima sumde toon ha wonti ndondi e oɗo saaha joni koto leydi Corée du Nord paaɗen opposition woni lundiyankoɓe Corée du Sud plutôt lundiyankoɓe leydi Corée du Sud caggal kay ndeɓe limno hoorejo leydi mabɓe tawi ko motion de censure ɓitirimo ha laaɓi e oɗo saaha joni ko goɗɗo hoorejo leydi par intérim woni tigui lumɗaɗo kay lefol laamu ngu taw kañum wonno hoore jagoji woni hoore jagode leydi ndi e oɗo saaha joni kanko président par intérim ko kanko kadi
tokki opposition juufi alkamisa hande o fiɗede ngam yidde waddemo motion de censure kanko en ngam yidde libde e laamu makko ittedemo ha laaɓa motion de censure noon caggal nde président ko décide waɗa ko kanko baɗaɗo président par intérim o fonno ardade leydi ndi ɗo e duuɓi ɗo e lebbi jeegom ko adi kayit koɓe cuuɓo ɓen tawa kadi ko ɗaminiɗo ardade leydi ndin kono noon ɓe kolliri alkamisa hande o koɓe ummantoɓe motion de censure kanko ne président par intérim o yidde yandindemo caggal kay nde o sali projet de loi ɗiɗo projet ji de loi ɗiɗi hen projet de loi goto noon o sali ko enquête kay waɗede e gonnoɗo hoorejo leydi ndi baɗaɗo tigui motion de censure mo laamum liiɓa tawi kadi ɓe jinno wadde makko enquête koko fati e loi marchal mo wanno ñen tati lewru décembre 2024 no gonɗen ɗum projet de loi ɗiɗaɓo mo saliniɓe kay koko fati enquête moɓe jinno umminde e première dame woni tigui e hoorejo joom suudu gonnoɗo hoorejo leydi ndi baɗaɗo tigui destitué mo laamum liiɓa ko ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi kanko président par intérim o sali tawi kadi kanko woni hoorejo jagode ɓattiɗo hoorejo leydi ittaɗo o ko on motion de censure ɓe jiiɗi wadde makko e oɗo saaha joni koto leydi Espagne paaɗe nan groupe taw ko ONG biteɗo commando fronteras ko catal kay ko ONG espagnol najo ɓe ɓayini rapport mabɓe on rapport noon ko alkamisa hande o nogas e jeegom lewru décembre ɓe ɓayini oɗon rapport tawi ko rapport mabɓe mayiɗo hitande 2024 e nder rapport he noon ɓe kolliri e nder hitande 2024 nde ujunnaje sappo e temedde nayyi e capanɗe joyi e jeeɗiɗo sagata wasi pittali men tawi maayi koye nder maaje kaɗɗe kay yinnoɓe wadde ɗanne suudu suuɗeɗo natode toon to leydi mabɓe Espagne ɓe kolliri noon ko bila musde no feewi kay e nder ndeɗo hitande 2024 ko record hono oɗo bila musde meeɗa tinede ɓe kolliri tigui hono oɗo bila musde meeɗa tigui yiyede bila o noon ene wayno tan kala noɓe dokkiri oɗo bila ene wayno kala hitande kay fodde capanɗe tato neɗɗo ene maaya hen noon qime ha capanɗe 5% rapport mabɓe ko ɓeydi en 2023 noon ɓe kolliri no tigui wonde ujunnaje jeegom e temedde jeegom sappo e jeetati neɗɗo masini hen pittali men nowyade feere e nder leydi Espagne e nder ɗiɗon ujunnaje sappo e temedde capanɗe joyi jeɗɗo wasɓe hen pittali men hen temedde nayyi e nogas goho ko rewɓe ujunere temedde joyyi capanɗe tati e jeetati ko sukaɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tonguno habaruji men ɗemgal pulaar e sawto musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on